Thiali Jakka. Thiali Jakka. Ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saha. En puɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe haalirde Guendira Mauritanie min calmini on min juurima on min ñaguino Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri en calminiri ɗum hono noon ko adi eɗen keɗen naata e golle calminen e bandiraɓe men sernaɓe meɗen ɓe jettaki ɗo ɓe hannde e woni e Mody Haw Diallel Alassane Moussa Penda Harouna Yero wondude ceerno Hammata Moussa Diop ceerno Kamalenko Chérif inɗe ɗe kala gardi kono noon kadi ceerno Hammata Camma kamɓe kala ɓe dañani yettade ɗo e nangude tan e kono ceerno Hammata noon bandiraɓe eɗen gandina bandiraɓe wonde omo fawa seeɗa ko pawgal haadimo yettade ɗo ɗum noon eɗen ñagui bandiraɓe duwaw nde Allah rokkatamo jaam o ara kadi o wawa ɓamtude golle makko no hannirta ni o wawa kadi ɓamtude hono gardogol makko almamagal Sare Kordoli ɗum noon amin mbima jaam ñalli e kadi eɗen mbaɗaɓe julmo wuuri kono noonne kadi mbaɗirten julmo wuuri dendagal bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe ndeɗo yewtere to ɓe goni kala e jewte meɗen ɗe kala e ha tenti e jewte baɗeteɗe ɗo e radio Mauritanie taw kadi koye ɗemgal Pulaar eɗen mbiyaɓe kamɓe kala e dendagal kadi hettiyankoɓe mum yen battinimo wuuri oɗon jerlo oɗon jaafo oɗon ɗacca haqqe oɗon ɗacca hakke no feewi hakke hakkude bandiraɓe hakkude julɗo kono hakkude kadi yewtiyanke e yewtanteɓe e yewtiyanke e yewtitteɓe aɓe mbiya on oɗon jerlo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakke noon nde wonno ko yewtete ɗo ko haalete ɗo ko jopete ɗo ko onon ɓuuri hen gandal onon ɓuuri hen faamu muyya enen gonanɗen ɗo tan ko jopade nde gonanɗen ɗo ko wiide jewten ɗo kaalen ɗo ko heddi ko ñihlude hakkillaji woni haalde hen miijo mum ha moni kala wawa yaccinde hen wawa luggiɗinade hen mbawen dañde hen ko naftara en ko ɗum noon oɗon jallo oɗon jaafo kadi mbiyen kadi ne waɗi loronde wonno hen saahaji ko yidde famodirede moni kala kadi yidde kadi famede hen e yidde famodirede hen e hen saahaji yidde nije e haalde hen kono caɗele weeyo haɗa ene heewi raddoɓe nadde hen donka tan ha wona kene tolno hannde e duuɓi sappo mbima kañumen ñande fof ko noddoɓe kono meeɗa nadde e jewteɗe hen ko gonga ɗum ne kadi eɗen paami ɗum nde wonno kadi e satta so tawi tan yewtere nde fuɗɗima sa etima wiide aɗa nodda ko ɗon gandata ene satti sanne ɗum noon eɗen paami ɗum ɗon eɗen mbiya kadi yoɓe ɗaccu hakke no feewi boom ko wona ɗum eɗen ɗoftodirɗo ene hannde e miñu meɗen sehil meɗen mo ganduɗon Diary Pinal gorko mo no kewɗen wiide ni mawgal guure hayre gollere wuuro nayyi on paami ko Oumar El Hadji Thiam ɗum noon ceerno Oumar ko adi kala min mbima jaam ñalli bisimilla maɗa e yewtere meɗen
doro inde Allah ballo walloɓe kattando teeɗo balloloɓe en puɗɗorimo en juuli en nelaɗo makko mo jaam e kisal ngoni mum ɓawa ɗum en jetti jinnaɓe ɓe rendu en ndiyam e joygol nguli e ɓuɓol ha goɗel daña kono noon kadi en jetti dendagal hettiyankoɓe ndeɗo yewtere witede pindinen tindinen noon ami mbima bisimilla maɗa e yewtere maɗa bisimilla maɗa kadi e yewtere maɗa bisimilla maɗa kadi e yewtere maɗa saabu ko sukaɓe ɓe mijotoɗen janggo e jaam haadeni hay ronkude arani joɗade ɗo henne jokka ɓamtude jewte ɗe jokka kadi wallodirde meɗen wawde yettinde jewte ɗe ɗo foti e yettade ɗo ko enen mbiyata so doole goni e ronkude yo doole keɓɓo hayso ni wona nayi ene wawi wonde tan haajuji teddedi hono gueɗe aduna goɗɗe ɗum noon wallodirde eɓe rendi miijoji wallodirde eɓe rendi darde eɓe rendi kadi e coynande e rokkude ɗumen kadi fartange kañumen koye mumen wawde yettinde jiyanɗe mumen e yidde mumen nde wonno Allah ne waɗi ko wiite joɗade radio ina haala walla ƴettude micro ina haala way kon naalankagal ni ko ƴiiƴam wonata neɗɗo jibidinde hen heddi noon ko neɗɗo wawa tabitinde ɗum to banggue cofte wonoje hen ɗum ɗon jeyete kadi woni ko wiyete tittina hen kattande muɗum kono noon yidde nde sen mbelama mbiyen ko jomum fof hen jibidinte kanko noon o jeeya koye ɓen ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa kadi eɗen jiɗani ɗum leñol ngol kadi eɗen jiɗanimo ɗum kanko e hoore makko nde wonno kadi omo wawi ɗum Allah ne rokkimo hen pilal ngal ɗon ɗum noon mbiyen tan yo yaaru yesso kadi kala ko ganduɗen wonde ina softida jomum e wawde kadi tabitinde hen ndeɗon yidde wawde kadi tittinde hen kattanɗe muɗum arde kalirɗe ɗe ina haala e suusde ha wawa yettade wonɗen gueɗe so Allah jaaɓi tawde hande haade janggo ko enen keedi ɗo ma en mbaɗi hen ko mbawɗen ɗum noon ceerno Oumar no mbimi ni bisimilla maɗa e yewtere maɗa joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe men gaara e kelle meɗen ɗe gowɗen wadde ñande kala kono ko adi ɗum eɗen jogui ɗo enen namde seeɗa namde ɗe noon ene hen koye celluka pular mbiyeten jeeya harɗo ƴoƴa ina hen mbiyen tan ko namdade so tawi woni ko ɗum arabere yimɓe mbiya amdade mbeɗe amdade woni hen mbima amdu ko ɗum safarore walla konngol ɗemgol konngol arab joni noon so tawi amdu ko arab woni amdade holno mbiyeten ɗum e pular ko ɗum musidɗo namdi namdal gongal ngal ko musidɗo meɗen wiye Oumar Fary Ba min calminima to mbawɗa wonde o wi ene wiye famde e andude somi jumani eɗen mbiyanno noon e nder kabaruji meɗen andude e famde famde e andude kabaruji meɗen ɗemgal pular hono no ñande kala eɗen gandi ko rewatno hen eyyi joni noon famde andude kanko Oumar Fary Ba o wi wonde neɗɗo holno wiire he holno ɗum ɗo kam eɗen gandi ko yewtere wona holno neɗɗo wiire he faami kono anda walla kanko de omo andi kono o famani neɗɗo beele ne wawi andude ko famani walla ne wawi famde ko anda woro ko namdal luggal eyyi ɗum ɗon noon ma bandiraɓe jewtu hen kono eɗen cikki mbaɗum wonoyi namdal so Allah jaaɓi namdal meɗen gongal ɗum ma ceerno Oumar ma aranen hen ko namdal ngal ganduɗa eɗen kaala ɗum neɗɗo wiye joni bandam en bandam en mi salmini on walla bandam en mbeɗa wiya on bisimilla moɗon eyyi woni hen kadi enen mbiya wonde walla ni ko ɗum namdal beele ɓurano mataw sellude e wiide bandiraɓe am en eyyi tawde mbiɗa ko bandiraɓe tawde kaldata ko kaldata ko keewal kaldata holko saabi a wiyata tan bandiraɓe am en eyyi joni noon namdal ngal walla mbiya bandiraɓam tan bisimilla on eyyi en gonɗo ɗo holto arata holto sellata eɗen nana hen kawam en nenam en babam en baɗam en en ganda so tawi ne selli walla sellani taw kono ma en mbaɗ ɗum windande so Allah jaaɓi ɗum ɗo ma won ko kalden hen ɗum noon ceerno Oumar ko ɗum woni namde meɗen hannde
ma won hen ko goppirɗen bandiraɓe gona e miijade hen kono ma won hen enen koye men ko jewruɗen so Allah jaaɓi nde wonno wonko ɗum namdi to banggue gandal tigui rigui taw kadi wona miijo tan gaynata ɗum noon ko adi haydara garen e ñalɗinkoje meɗen ɗe ganduɗa kadi calminen hen hono ceerno meɗen juɓɓinanowo en hono ndeɗo bindande kono kadi so Allah jaaɓi eɗen jogui hande konngol mawɗo garteten koye windande nde ganduɗa ƴettuɗen ɗum koye deftere hono ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ene wiye ceerno Souleymany Kane e deftere muɗum wiyetede Fandu Almudo min gari hen joni so Allah jaaɓi noon so tawi ko ñande dewo hoore biir goo lewru korse hitande 2025 musidɗo meɗen wiye Samba Diamba guiɗo leñol to Tanaha Mali o wi wonde pulaar wi darade e dartanade ndimagu mum ko fodde kiiɓaɗo ɗawaɗo fodde mum e nder gendi deftoɗen darade e dartanade ndimagu mum ko fodde kiiɓaɗo ɗawaɗo fodde mum e nder gendi ɗo ene teddiniraɗo en ko wuuro meɗen ne wiye Wending e Mali Booli maaje ceere Wending maaje dende Wending salde gurel maaje min calmini on onon kala noon ceerno Saydou Niass en Ibrahima Niass en ceerno Alpha Niass en onon kala amin mbiya on jaam hiire mon so tawi ko musidɗo meɗen ne wiye Yero Mamadou Diallo ɗum ɗo ko ñande ɗiɗi lewru korse hitande 2025 ceerno Yero Mamadou jeeya koto wiyete Gumbanna o wi wonde pulaar wi ko añi maaya fof ko dewowo ma ñamande o ɓuri aha de o wi ko añi maaya ko fof mana ko añi maaya ko fof ko añi maaya ko fof ko dewowo ma ñamande o ɓuri o ñamade yiɗi ko ya yoɓ ñamade hadema mayde teddiniraɗo hede ko wuuro meɗen ene wiye Beelinaɓe wuuro Kadiasi en wuuro Mamadou Falil Sy en Amadou Falil Sy en wuuro ceerno meɗen jinnaɗo meɗen Niang Souleymany Hammadi yo Allah yormo ɗum yaafo ɗum yo Allah haalano aljanna Mariam Dadda en mbiyen tan duɗal Baba Leñol murtuɗo eɗen mbiya kamɓe kala jaam ñalli dene ma bare tati lewru korse hitande 2025 musidɗo meɗen ne wiye Samba Haruna Malik Sy walla Sy Samba Haruna Malik omo jaato wiyete luwad ɗum koto leydi Mali o wi wonde pulaar wi abbere famɗanta ko teppere kono famɗanta yitere abbere famɗanta ko teppere kono famɗanta yitere teddiniraɗo ene ko wuuro meɗen ene wiye Mbagne Thile leydi Hammadi wuuro Baba Leñol ciftinen noon ko ñande 11 wonno hono manditare jaltugol aduna Baba Leñol duuɓi hande no 16 ko yalti aduna eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafomo yo Allah harno aljanna kanko e dendagal maaɓe julɓe kala so Allah jaaɓi yewtere meɗen arore ma won ko gartuɗen seeɗa e ko fewte kanko jinnaɗo meɗen ceerno meɗen Baba Leñol Mamadou Samba Diop murtuɗo so Allah jaaɓi so tawi ko ñande 5 lewru korse hitande 2025 musidɗo meɗen ene wiye Hammadi Ba to wiyete kellol dow jeeri o wi wonde pulaar wi añede ɓuri hutede saabu kala nde gaño jali jiɗɗo huto suno kono kadi kala nde giɗo jali gaña naja suno deftoɗen o wi wonde añede ɓuri hutede saabu kala nde gaño jali jiɗɗo huto suno kono kadi kala nde giɗo jali gaño naja suno teddiniraɗo en ko wuuro meɗen ene wiye Silla Jonto eɗe mbiya jaam ñalle mabɓe ñande mawde 6 lewru korse hitande 2025 musidɗo meɗen ne wiye Baylel Fati Diallo o jeeya koto walla mbiyen lollirɗo Ba Lobbo o jeeya koto wiyete Leyya o wi wonde pulaar wi sa andi ñawma aybin teddiniraɗo ene ko wuuro meɗen ene wiye Daw amin eɗen mbiyaɓe jaam ñalle mabɓe wuuro Ibrahima Kane en musidɗo meɗen ene wiye Abdoul Demba Niane mo mbiyeten jaam ñalli toon to Canada e oɗo saaha joni e dendagal ko taariɓe ewa ñande hoore biir 7 lewru korse oɗon gandi hawruno koye ñalawma mbiyeten ko ñalawma julde tahaski kono goomu ñallinkore ene wiya
e juule mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokku en tawtorede oɗo sahaa mo wuuri ñande dewo hoore bir jeetati lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi musidɗo meɗen wiye Saydou Yaya Sow coftuɗo leñol to Bediar Mali o wi wonde gaño haalata gonga giɗo haalata gonga sabu giɗo moƴƴinat gaño bonnat joni no hol kaalo goonga tawde gaño haalata gonga giɗo haalata gonga joni noon hol kaalo goonga o wi sabu giɗo moƴƴinat gaño bonnat maro haalata gonga komo wondaka yidde mo wondaka anji eyi on kadi yarri woodi ni ɗo de ko ɓa yewte beele tesko ñande ñallinkore nde are gollal mais jam waɗino ngal ɗon noon dal mbimi joni noon hol kaalo gonga mi anda so tawi ma yettomo kanko joni yo haalane hol kaalo gonga tawde gaño haalata giɗo kadi haalata gonga e teddiniraɗo ɗo henne ko wuuro meɗen ne wiye Donnayyi so tawi ko ñande amde jeenayyi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi e musidɗo meɗen kadi Samba Diamba Arti ganduɗa ko lollirɗo guiɗo leñol to Tanaha Aliou Diam o wi wonde pulaar wi so Hammadi Thiamma anduno yimɓe fof ina gandi ko ceerno Guelel woni ceerno gando ko woni gando koolaɗo ma o fofta toon aka waɗa yaade walla yaade wattu o wi wonde so Hammadi Thiamma anduno wonde yimɓe fof walla Hammadi Thiamma so anduno yimɓe fof ina gandi ko ceerno Guelel woni ceerno gando koolaɗo ma o foftoto o foftono mi yaadani makko mi adduno ɓe tan no mbiyata ande won ɗum koye almuɓe Hammadi Thiamma ɓe jeeɗa ɓe anduno a jaɓata ɗum teddiniraɗo hen ko wuuro meɗen ene wiye Wendu Edy eɗen mbiyaɓe jaam ñalle mabɓe Wendu Edy Sarhare Gollere ako Sarhare Gollere Sarhare Gollere ko noon tigui ñande mabare jeeɗiɗi lewru korse e bar inde nde waylaki Wendu Edy ha jogui Wendu Edy wiye waylaki ñande mabare sappo lewru korse hitaji ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi bandi meɗen debbo ene wiye Ramata Ceerno Ba to Lugge Sayboɓe o wi wonde pulaar wi so aɗa jiira jiiri jiira jiir so aɗa jiira jiir ko gasata mo jiiri ko gasata tampa deftoɗen o wi wonde pulaar wi so aɗa jiira jiir ko gasata mo jiiri ko gasata tampa teddiniraɗo en ko wuuro meɗen en wiye wuuro Ceerno Ndiaye Kane ɗum ko tekano eɗen mbiya joom ñalle maɗe so tawi ko ñande mawde sappo e tati lewru korse woni hanki musidɗo meɗen ne wiye Hamidou An to Kodit o wi wonde pulaar wi ko keppuɗo yurnoto jombajo ko keppuɗo yurnoto jobajo teddiniraɗo hene ko wuuro meɗen wuuro Abdoul Baba Touré wuuro mbiyatmi Abdoulaye Touré wuuro kadi walla Keccel Touré ɓe mbiya tan Jewol naaɓe jaam ñalle mabɓe eɗen mbiyaɓe kamɓe kala jaam ñalle mabɓe en calmini so tawi noon ko ñande hoore bir woni hande sappo e nayyi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ne hawri sappo e jeeɗiɗi lewru taske hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom musidɗo meɗen ko sappo e jeeɗiɗi walla jeeɗiɗi mbe sikki waɗa juuɗe hande kam mata ko jeeɗiɗi wona hande waɗi yontere koɓe julno wadde ko jeeɗiɗi lewru taske ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom nder fergo nelaɗo mo jaam e kisal goni e mum musidɗo meɗen ene wiye Adama Demba Sow ko cosoho noon uddi yewtere nde to Sehil Babi o wi wonde pulaar wi wona haala woni ko weeɓani ko haaldude e faamoɓe woni ko weeɓani wona haala woni ko weeɓani ko haaldude e faamoɓe woni ko weeɓani teddiniraɗo en ko wuuro meɗen ene wiye Wompu eɗen mbiyaɓe jaam ñalle mabɓe ko ɗo ñaldinkoje meɗen kaari umata so tawi wonko jiɗɗa haalde ñaldinkoje ɗe so tawi won ɓanginore walla so tawi ala haydara kadi ɓennan eyi eɗen mbawi tan yawtude saabu waktuji goni ko yaade dartaki ko yidde tan mataw wadde wajjuna tan fayde e yimɓe waɗoɓe ñalɗinkoje ɗe walla kamɓe adduɓe konnguɗi eɗen jiiɗi e kala saaha nde jomumen kadi mbawa kadi tafde ɗin konnguɗi beele kadi wawde alɗinde pulareje ɗe saabu so tawi woni ha joni yimɓeɓe
ɓe ko heewi hen ina kaala tan ko haalno ko tawi kadi ala goɗɗum ko tafere sikki ala kadi ɓeydata ha plureje jomum neɗɗo fof ɗo wawi wonde hannde o ina wawi a famide sosde plurewal so dokki yeru Daoud Samba Ndongo deftere nde o windi ujunere plurewal nden deftere konguɗi gonɗi hindi fof ko kanko ɓulli ɗum kanko windi ɗum donc noon pourquoi pas yimɓe heddiɓe kadi mbaɗa ko wayi noon ko beele kadi wawde vraiment alɗinde e famide ɗemgal ngal ɗum noon Oumar hande mawɗo wi holko mawɗo wi ko mawɗo meɗen Souleymani Kane ko kañum haalata tindol aduna ɗum noon keɗoɗen no feewi ceerno Oumar so gasni ko an fulkirta windande nde hayso tawi noon a meeɗa nande nde mi anda an ƴewanta ma ko kalɗa hen so Allah jaaɓi kon bandiraɓe kala eyyi komi bettuɗo windande meɗen mawɗo wi hande ko gollitagol mbabba diftugo mbabba ligganinoma gila ɗo doganno ina tuuɗa ina weddo koyɗe ha watti so waɗɗama wona e ñekkude ha watti suudade ha wonti heñotako so wona nde laasa walla fiya ha watti ñenkitade ha watti dasde koyɗe ha rifti ndeba reftuno ba wedda tawi hankadi ba ñawsi ba ari e laawol ba lili ɗon ba ronki ummade hay goto yiloytako ba sabu joom mabba o nattiri e mabba haaju nde wonno ba natti nabde ɗum joni ko jobdi tan heddi ɗo ba leliɗo ba sellani ndiyam ala saka ñamde yimɓe ina mbirtoba aba sippira e mayde hay goto mo ina yurmoba ƴeewa ummin deba walla addanaba ndiyam e ñamde aba ndaara yimɓeɓe no mbirtortoba ni ba wi koni ko yarata koyɗe ɗiɗi ko boni ina jogii kattande fof kono yiɗa so wona hoore mum min nde gonmi sagata nde ha nayi wumi hunde fof mi waɗi mi rondima mi daasi mi fooɗi mi waɗɗini mi liggima ñalawma mi liggima jamma kala nde gumminami mi ummoto mi waɗa ko gumminirami ko e dow nunɗal joni mi natti wawde sabu duuɓam keewi jantodiri e tampere e heege wadde kottimi wadde ñawsumi jobdam ko ɗum e weddede e laawol mi ñammintake mi yarnetake saka mi safre ha mi daɗa walla hande mayde ari kala mi anda kam wonde ko tampannomi ko mbiɗa tinana ɗum soko tan hay hunde elle mi meeɗani nafde elle mi meeɗani humtude haaju kowoni ko aade woni fiisiri ngalle famɗi ko rokkata woni jara boom ɗum ko hunde nde tijjinomi ko hunde nde jottorinomi taki ɗum komi meeɗa siftorde nden nde tagi ɗum mbeɗa siftora nden nde eltetenomi nde somi nawama guese rimdoyde luji gawri somi ballima camiyel tawde kadi ko min addi gawri ndi mi fiyete ha mi yiya bone camiyel ngel heɓte mi ɓadine gawƴe mehe wiye ko ɗum kandumi andi baɗaɗo ni gila ina selli ina hattani so natti wawde weddete ko ladde koye ngeen nangue gonmi hande kono hay sinno komi babbani mbiɗa foti yurmede sabu pitta gilam ngel mi toppite hande mami kala mi wasa leptede ɗeɗo lepte pawdirɗe lepte ñaw naywude e yantude e lepte heege e ɗomka ɗum ustanami kaaɗeki mayde mi maaya mayde ɓuuɓnde kono mi jogori mayde sattunde mbiɗa jogori fooɗade ɗo ko juuti ko ɗum jiimi mbiɗa yananane yimɓeɓe jogorani toppitade hafeeram nde so wonande naywumi ɓuutmi ñolmi lungolam hewtaɓe ko nden ɓe tinata mbabba mayi ɓe ngara ɓe gadda ɓoggi mabɓe ɓe dasami
eɓe cuumi kine maɓɓe wata luumgolam yande e maɓɓe eɓe pooɗa eɓe keño eɓe otta mbele eɓe beddoyo kam to woɗɗi gaɗa wuro ɓe goppidame e dawaɗi e pobbi e boyiji e dute e cile kono min koye on sanga tan mbawata mi leptude neɗɗo tina luumgolam ronka jonde e darnde e teddendam mi yoftoro ɗum kam ɗum ɗon mi wasa yaadude e haame sabu pulaari wi no hare waade kala ɓuri yaami ɗaldima e Allah e ɗum ko kuɗol ceerno meɗen mawɗo Souleymane Kane ko ɗum wonno mawɗo wi titode windande nde ko gollitagol babba diftuba noon so wiyama babba diftuba woni nattuba wawde babba donkitiba wi hankadi ha natti wawde ceerno ma e tigi waji kala en ñaguinima kadi Allah kanko ganduɗa ko mawɗo Souleymane Kane gurdam juɗɗam nde wonno ko neɗɗo mo ganduɗa kadi gollima ko fewi kadi windi defte kewɗe kadi mo ganduɗa kadi ha hande o kadi ina dari e heblude yimɓeɓe e fannuji kewɗi ko adi kala Doro ndeɗo windande sikki ala ko gonga titode nde ko babba diftuba woni babba donkitiba kono noon eɗen mbawi wiide kadi ko windande ɓartinade e yimɓe saabu bindande kewɗe baɗe ni hen e waɓe no Souleymane Kane ni waɓe no Dasne ko nandi hen ko yimɓe so tawi woni mbaɗi bindande tan ko binde kippiɗe kono noon ko binde ganduɗa heewi ɓartinede koye yimɓe donc noon ndeɗo windande min hakkillam jaggui ko neɗɗo mo ganduɗa ko gonnoɗo e saaha muɗum omo wawi jogui famide kattande makko mbawka makko humpir makko ko nandi hen e saaha nde o jogui nde e saaha nde o wawi nde oɗon saaha no jagguirte ni no teddinirte ni ina serti so tawi woni janggo e jaam o ronkiri woni holɗum saabu e saaha nde gonɗa ko cagaragal ma ka joguiɗo ka bawɗo e ko nandi hen kala ko balliɗa a heɓat yimɓeɓe ɗon ina jagguma hen juuɗe temedere saabu ɓe gandi kadi eɓe wonkoɓe ɗaɓini e maɗa kala koɓe cihli e cokli eɓe tawa ɗum e maɗa an e hoore maɗa kadi ma tin e nder rendo ma aɗa jogui teddungal aɗa horma no fewi donc noon so tawi a waɗi comparé a yerodiri gurdama ɗon ɗo gonɗa famide e mbawka ma ɗo e janggo jaam sa ñawi walla a ronkiti a naywi jiidata en gonda e kattanɗe ma nde saabu heewi ɗo jiita neɗɗo mo ganduɗa omo teddina hande kono o naywa o ronkira hankkadi ɗo ronkirɗo noon hankkadi kala ko sohli komo addane komo ballane komo waɗane e ko nandi hen dañal ustima rafiji gaari e ko nandi hen wadde noon ɗon kanko hoore makko mo andu natti wade no wano ndenni saabu hankkadi yimɓeɓe goho natti jogade makko a famide woni hen hurum walla sen jiiɗi mbiyen sababude wonno way eɓe gandi o ronkiri o wawa haydara donc hankkadi o woni neɗɗo mo ganduɗa ko dépendant jewitiɗo hankkadi ko baɗanteɗo o saaha jiida noon nde wonno famide indépendant nde wadde ɗum yiiɗi wiide tan ko gonga ko babba haalat ɗo kono noon koye neɗɗo haaldete ɗo hen sababude neɗɗo no wayi e saaha mum ni e janggo jaam so nayi walla o ronkiri o natti jogade jiidata voilà ko noon tigui a jarama en ɓeydora hen haydara ɗum noon Allah jarama kadi nde wonno sanno tan ko famde wonde no mbiɗa ni wonde hayso tawi waɗama e babba ni e haalata ko kala ko ganduɗa wonde ko hunde joguinode sembe e joguinode nafoore hewtude yimɓe ni boom kono Allah waɗa saaha hunde nde walla neɗɗo o walla wonki ɗon natta wawde hankkadi jotto e doole muɗum wona hankkadi ko kañum yowiti e yimɓe kadi kala ko waɗanaka wawa waɗande hoore mum e ɗo kadi e windande wonde hen ko neɗɗo wonɗo arata e saaha so tawi wallaka ene wawni yawnude e jettugol hay ladial muɗum sinno tawi woni no yeru joni mbaɗo babba ko haalata ko toppirama hayso tawi kam fuɗɗima ñawde kono ina ñaama ina yara andi kam heege ni kañum tan ko rafi kono so tawi heege kadi yanti kadi e rafi gonɗaɗo o yanti e nayewu yanti e gueɗe goɗɗe ɗum ɗon sen belama mbiyen ene wawi ɓeydade yawnude e rafi ɗum noon mbatten hakkille e ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe jottiɓe e doole mumen mbawana koye mumen tawi ko neɗɗo ni ne wawi yaade haalda yimɓe neɗɗo kam ne wawi yaade haalda yimɓe ne wawi yaade yeloyo ne wawi yaade kono hay ɗum ne wonɓe mbawa ɗum ene mbawi suɓade joɗade ina maaya heega ha maaya tawa ganduɗa fodɓe wadde ɗum walla yurmotoɓe ɗum ɓe ɗum ɗon wonani hakkude mumen ko ɗum woni ko kalatan e kala saaha neɗɗo andu koye neɗɗo ko bandum so neɗɗo wiyama neɗɗo ko bandum firti ko wonɗo neɗɗo
arata saha so tawi neɗɗo heedani ɗum ɗo foti heedde ɗum ɗo tan ko neɗɗo wasata neddago muɗum kañum fuɗi wondini doro ko message sababu ɗum hollum sa yi oɗo omo darno hanke saha makko hande o ronki hay sinno ñawani o natti jogade hen wala kattande gueɗe mbaɗ noon walla o natti a famide wawde gollade a fotani yawradema sababude ɗum ɗon an e hoorema aɗa foti ƴewde an no mbawirɗa hande ni janggo e jaam en gasa ɗum ɗon heɓtoma wadde noon no mawɗo heewi wiide ni wowroyul kono roggino kono payne namde meɗen hande ɗo mbiɗen joni en kaali ɗo haala amdade eɗen kutoro ɗum no feewi kono won wiɓe wonde ɗum wona pular ko goonga ene wawi taw wona pular saabu arabe o ɗum ɗo wiyata ɗum ko amdu eɗen gandi ko arabe walla ko safrore kono enen eɗen jogui ɗon teyde eɗen jogui welede min wela waɗɗi ɗum min teyi waɗi ɗum sa wi ko min teyi waɗi ɗum firti ko an amdi waɗi ɗum wala manam mum a forsaka en kaali haala forsede kono hande hay forsude de eɗen gandi wona pular kono noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko jiggade en mbiyata wonde ina boni ene wawi taw wonko nafata e nder ɗemgal ngal kono noon huula hen ko wodano ko hoto ɓelsede kañumne majja natta hutorede wona ɗum ɗemgal ngal ustorama ɗon wona sa welama mbiya ko ɗemgal gongal hankkadi woni e nattude yimɓe wadde noon mbiyen teyde ko ɗum tigui woni pular temedere nder temedere walla mbiyen welede min weela waɗi ɗum min amdi waɗi ɗum kono min teyi waɗi ɗum min weela waɗi ɗum ko ɗum woni ko selli ko teyde e welede so mbelama mbiyen eyyi won wiɓe kadi haare eyyi aɗa andi Oumar eɗen mbiya mi haɓama mi habtima mi haɓanama eko nandi hen habde nde kam gollal habde nde kam yimɓeɓe mbiyata mata ko ɗum pular so tawi noon ɗum ɗon ko ɗum pular holko saabi yimɓe mbiya haare ne wawi taw wona pular sababu ne yimɓeɓe miijoto ko haare ina nandi e helmere arabe wiyetede harbe woni hen ne mbima wonde harbiyanke ɓe mbima wonde itta koye en kono ɗo en jabotako en goppirto hen bandiraɓe so tawi haare ko safarore walla ko arabe holno haare wiyete pular wadde beele haɓede nde ɓe ɗesata wiide ko haɓede nde jiida ɗaɗol ngol ene serti e haare o mata walla gaade waɗi haɓ o attata e nder helmere haare nde wadde beele haare ummi koye haɓede nde walla haɓede e haare nde foof mana haɓede nde e helmere haare nde hay hen dara wona pular ɗo ma en garoy hen gatten e windande meɗen hande ceerno Oumar en kaali bandam en walla kawa men nena men bandam men jaam ñalle mon walla bandiraɓe am en namdi ɗo ko ni wi beele wiide bandiraɓe am en wona ɗum beele ɗum ɗon wawa ɓurde sellude e wiide bandam en eyyi kawa men kono noon ɗum ɗo holto arata wiye ene selli beele pular ne jaɓa ɗum walla ala bisimilla eyyi Doro ko anni adduno e meɗen namdal ngal sa yiiɗi aɗa jogui wilditare haalde no ardi walla ɗum hankkadi koye maɗa fayi bisimilla eyyi sikki ala en jettiɗo no fewi hono miñi men ene wiye Abdourahmane Sall kamɓe mbiyata ceerno policier saabu ngal ɗo namdal kanko addi ɗum tawi kadi wonno koye dental wuuro amen hayre gollere kono noon kadi waɓe no professeur Diop Moussa en waɓe no Alassane Ndiaye en ɓe mbaɗi hen cibi ɓe dippi hen no fewi walla jafuɗa ni ko kanko mo ganduɗa ko Alassane Ndiaye kanko adduno namdal ngal tawi kadi ko Abdourahmane a famidi winduno ɗum ɗon Alassane ala koɓe tokoraɓe Alassane Ndiaye hayre gollere koɓe tokoraɓe no fewi noon e nder hen noon ko kanko adduno ngal ɗo namdal sababude o teski kanko Abdourahmane Sall o windi ɗum o wi bandam en ko ɗon noon o wi beele ko jomum windi bandam en ko ha addi hen ni bandam en walla wawi wide bandiraɓe am walla bandiraɓe amen e ko nandi hen holen ko ɓuuri sellude gueɗe ba waɗa hen ciibi joni noon Doro ko adi foof ko adi kada arti hen min mboɗo jogui hen yiyande bandam wiide bandam en e bandiraɓe amen walla bandam en e bandiraɓe am beele on jogui ko ɓuuri hen sellude walla ala foof ni sella wiide bandam en e bandiraɓe am ko adi foof garen to banggue bindel to no windirno ni saabu winno ko bandi amen kono noon wona ɗum namdal ngal sikki ala eɗen gandi ɗo en kam to banggue cilluka pular kala ko toddi a famide endam ɗon noon ina heewi sa wi bandam en walla bandiko en sikki ala bandam o ina wawi a famide ɗakkade e helmere nde
sawa bunde kala ko tuddi a famide endam to bangi cellugo pular en heewi kolondirede wasa sirde e bandi ken bandiɓe en joni noon min to bangi yendam to ɗiɓe sikki aɗa sikki ko woni luural ngal ala to wona toon ɗum saabi mbiwa ɗum namdal ngal mbeɗa selli wiide bandam en walla bandiraɓe amen holen ko ɓuri sellude bandiraɓe am walla bandam en joni noon min to bangi yendam mbiyami fof ni selli wiide bandam en walla bandiraɓe am fof ni selli kono noon sa wi ɗo en bandam ɗo tan ko teelal kono sa addi en o bandam en hankkadi ɗo en wonti keewal kono sa wi bandam ɗo hankkadi ko teelal joni noon sa wi bandiraɓam ɗo hankkadi ɗo ko keewal ngal ganduɗa waylaki bandiraɓam hankkadi ko keewal timmugal kono ɗo sa wi bandam bolo eɗen gandi ko teelal kono sa addi en o noon rokki bandam o wontuɗo ɗum keewal woni bandam en joni noon sa wi ɗo joni kadi bandi bandam en walla bandiɓe ɗo joni ha joni ene jeeno e namdal ngal bandiɓe ɗo joni sikki ala ɗo ko teelal sabu ko ɓeydol iiɓe woni ɗo ko iiɓe o noon woni keewal ngal sa wi joni bandiɓe sikki ala bandiɗo ɗo ko bande ɗon ko teelal ko neɗɗo goto haaldete ɗon kono noon jeyɗo bandiraɗo famide ko yimɓe hewɓe mi henda sa faami ko jimmi haalde ko voilà joni noon ɗo wonno namdal ngal beele ko bandam en walla ko bandiraɓe am aɗa wawi ɗumin nden ko adi ceerno Oumar Allah jarama ko kalɗa koko noon ne wiwen wonde ina sella neɗɗo ƴetta teelal ɓeyda hen en hebbinira ɗum hono noon sa wi joni galle Demba en galle Baba en galle Kawame en galle goggam en e ko nandi hen goggam en galle goggam en kono a wiyata galle gorgolam en aɗa andi holko saabi wiide gorgolam en sellani kono wiide goggo am en ene selli mami haalan joni ay ko addani wiide bandam en sellude ay bandam en o mbatten ɗo hakkille feewi wona bandiraɗo am woni ɗon woni ɗon ko bandiraɓe am joni noon helmere nde taƴa bandi raɓe o itte bandam en o ara kono noon ko keewal ngal ha joni woni ɗon manda sa nani wona teelal woni ɗon jiidani e inde tawi ko nde laaɓde mbiya Oumar en mbiya Samba en mbiya babam en ɗum sa welama mbiya ko inde lamde kono walla inde lumtide inde lamde ko wayno joni sa wi babam kono noon ko non koma taw ko personnel ko no yimɓe pamrata ɗum tawi ko pulaar kaleta ay babam en ene wawno wonde babiraɗo am en kono babiraɓe am en fof ne sella ɗaɗol ngol heddo ɗon babiraɓe am en iraɓe o iwa kono babam en o heddo ɓuura webde haalde pularde jaam nanda sa nani mi riwtadi ko kalɗa ko wonde bandam en ne wawi wonde taw ko teelagal en kono min hakkillam ɓuuri nangude bandam en ha joni ko keewal ngal woni ɗon woni ɗon ko bandiraɓe am en kono noon ha weeɓa haalde iraɓe o itte wonta bandam en goggo am en ko gorgilaɓe am o ay gorgilaɗo kono noon to enen ay saɗa teski ay goggo ko inde korsa ko gorgilaɗo woodi gorgilaɗo am foti wiyede kono noon enen dottata mbiyen goggo o koko weɓna tan inde doɓande ko nde doɓande kono noon bandiraɗo o doɓira wonti bandi bandi koko dooɓa bandi ko bandiraɗo baba ko babiraɗo nene ko neniraɗo kono ittata neniraɗo saɗa hebbino mbiyata ko neniraɓe ɗoɗol ngol heddoto babiraɗo saɗa hebbino ko babiraɓe ɗaɗol ngol heddoto baba yummiraɓe kawiraɗo ɗum waɗi sa wi yummam en sella sa wi babam en sella ha joni ɗaɗol ngol nan ɗon ɗaɗol keewal ngal nan ɗon kono amana ɗaɗol kam ko ɗaɗol ala keewal kono noon ɗaɗol ngol koko ɓeydata ko hebbina walla kelɗina kono wiide joni mi gayna jafoɗaɓe tan jafoɗaɓe aɗa no gandirta sellata koddiɗo ko gonga ma wi wata koddiɗo wona enɗam koddiɗo wona enɗam kono hay goggo kam ko enɗam kono sellata wiide goggo
gorgilaaɗo am en ay gorgilaaɗo ko teelal won ɗon kono aɗa ko waɗi ɗum ko waɗata ɗum anaade hay so a wi banndiraaɗo am en sellay a wiyataake pourtant ko teelal ngal banndiraaɗo am en pourquoi a waawa wiide ko banndam en woni ɗon haɗatma waawde wiide noon ɗo woni banndam en ɗo wonaa banndam en ko banndiraaɓe am en woni ɗon wanda sa nani joni noon haɗatma sellinde ɗon ay ko haɗata ɗum sellude ko koko haɗata wiide koddiɗo am en a wiyata noon sellay pourquoi a wawa wiide am en pourquoi a wawa hebbinirde ɗum en haɗatma wawde hebbinirde ɗum ka dottayde dottata ko ɗon rooɓaka ko hoddiɓe am tan mbiyata ɗon ɗaɗol ngol ne waylo kawo ne wayloro ha o mi anda saji min heedi yiyande c'est-à-dire ko sa wi joni bandam en arrange bandam en bande ɗo ko bandiraɓe woni ɗon ko ɗum rokkinmo fartangi ni wawde wiide o famide bandam en sababu ni ko kewide woni ɗon kono noon a wawa wiide to ene famide yeru mbiyato kawiraɓe helmere nde cakkida haal joni koddiɗo walla koddiɗo min kawmiraɓe am karamam ɗum waɗatma wiide kawam en a dotta tan voilà kono noon hen saaha wiide joni bandiraɓe aɓe en ɗon kadi hen saaha aɗa an hoorema andi ko safo mal anoray ayi yo pulaar noon itta ko juuri o tan adda ɗakka am en kawam en kawmiraɓe am en ɗum woni ko selli ɗum fonno sellude a faami kono noon itta ko sakkiri ko iraɓe am o adda ɗon tan am en voilà pulaar jaɓa ɗum baabiraɓe am en itta iraɓe am en baba men sella wiya wen gorgilaaɓe am en itta ɗum ɗo fof itta wiya tan goggo am en anani sa wi noon tan teddata kono a wawi wiide joni hoddiɓe am en walla koddiɗo am en yahani sabu ɗum koddiɗo hebbinirtake mi anda hoddiraɓe kadi helmere nde ko helmere deñide nde jaɓana famide waylade walla ittede walla dottede walla kelme keddiɗe ni gueɗe mbaɗ noon jaɓata ɗum tan joni ko ɗon tonguirten jaɓirta hono hebbinirede baba men ɗo tan ko taw helmere nde ne deeñi kadi ko ɓuuri hen hewde ni ko kelme kadi noddude endam fawaɗe yirude dokkuɗum ɗo ndi kawo men nenam en goggam en ay waɗi noon tan kadi dotto baɗam en fof e ko nandi hen eyyi waɗi noon tan ko kelme enɗam ɗe eɗen dotto keddiɗe ɗe noon sa duttiran wontat ko goɗɗum ko ɗum haɗata ɗum sellude voilà banden eyyi ko ɗum tan eyyi a faami Allah jarama ko ɗo en be sikki ƴetten hay sinno ko noddiyankoɓe ɗiɗo walla tato walla nayo ɗum noon Bessir Ould Ahmed Wal dokka en Bessir 45 25 21 64 walla 45 25 93 94 bandam a yettima bandam en a yettima assalamu aleykum rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah jam ñalli toon Seydi Ba walla mbiya jayre final wallahi machallah en calminimon feewi en juurimam kadi en calmini Golal Média e kuuɓa wallahi ayawa kadi Golal Média kadi machallah en jogui sukaɓe heɓtinaɓe kanko heeno jeeya yo Allah junnu balle tan moƴƴino battane de amin ya rabbal alamin amin yiɗɗade ɓe jiiɗiɓe wallahi bra ɗum ko yo Allah rendudina en yiɗa amin amin jallo kadi ɗon jaafo julde hawtinde e jallum min jaafir Seydi Ba bisimilla ewa joni hande holko namdal men namdal ngal en kalin ɗo hare an hare ko pular walla wona pular so tawi wona pular holno pular wiyata hare ɗum mbiyam pular ko hare yomi tan ginan fini jiimi nandi nanmi tan kini wiya hare gonga ewa kadi hardiyankoɓe men heeɓa kadi mbiyat tan ko hare gonga en gandano gam tawi ko pular walla wona kono kamɓene kam kadi en batti ɗum pular jarama ha jiyan ɓicci men ɗo ha nguen jeego ittode noon tigi a jarama Seydi Ba yo Allah yo moƴƴere a jarama bisimilla bandam jam ñalli rokku en goɗɗo Bachir hay soko yo goto goɗɗo mbaynoɗen Bachir rokku en goɗɗo mbaynoɗen jam ñalli guiɗo allo salamu aleykum wa aleykum salam min calmitima jambol hol bandam musidɗo Bakar Samb Bakar Samb bisimilla min kettima yewtere nde yewtere nde waɗi fayida kadi gama juulo wuuro en juul kewɗe hande ceernaɓe ɗiɓe garani hande ɓe garani hande gaɗani eyyi walla hande o ngala namdo ha kay mi anda sa nani hare ko pular
bismillah ɗum noon Oumar mbayden eyi ko noon dor ɗum noon way eɗen doga en jetti en jaari dendagal hettiyankoɓe ndeɗo yewtere tengti kadi e Dieynaba Abouba to Sinthiane Diakiri ko yetti ndeɗo yewtere no feewi ɗum noon surtout oɗo saaha ɓe gon koye heɓnade ni yidde ustude teddugal hono jinnaɗo hono bamon tawi kadi ko hono Abouba nde wonno ko neɗɗo famide darnoɗo feewi to banggue jangde o jangini kadi hono sukaɓe ɓuuro ngo ɓe witi e diini hani e ɗemgal ngal ɗum noon ɓe jarama kadi e mbi kadi yo Allah hawru e oɗon ñalawma amin ya rabbal alamin amin eɗen calmina kamɓe en Oumou Bayen eɗen mbiyaɓe jaam ñalle mabɓe Sinthiane Diakiri naɓe kamɓe kala e kuuɓal eɗen mbiyaɓe en calminiɓe kadi eɗen mbaɗaɓe jolmu wuuri an haali haala ko yowti e ɗemgal so Allah jaaɓi ɗo joni ɗo kalder hen ɗo sen jaltiɗo eɗen jogui yewtere nde poɗɗen wadde so Allah jaaɓi ɗum ko hedde ɗo Carrefour Kandahar ɗo eɗen mbiya bandiraɓe wonɓe toon ha tenti wonɓe Arafat wonɓe PK ni to banggueji goɗɗi nde garata beele hawrude e yewtere nde so Allah jaaɓi gostodiral miijoji kono yewtude kadi ko fewte gurdam ɗemɗe ha tenti noon kadi e ɗemgal Pulaar e jangde muɗum e holto tolni holto yarata oɗo saaha to karallagal tongal kagnigal ko Bachirou Hamidou Fall ɗo e haalirde ko musidɗo moɗon Diary Pinal Oumar Ela Thiam dorgue bobo nonde ha setare fan inchallah Allah jaaɓi kene jaam Caali Jakka ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saaha